mi salmi ɗumen mboɗo joguino namde ɗiɗi ɗe jinmi namdademo ceernoya namdal gadanal ngal ko holde costa kokoriko radio kokoriko e holno inde radio kokoriko ardema ɗum woni namgal ɗimgal ngal so tawi wonɓe ɓamduɗa walla a jooɗi tan ha miijo kokoriko arema Allah jarama a jarama eyyi a jarama ɓinguel leñol ko gonga ko mbiɗa ka ɓinguel leñol koko gonga ene laaɓi min calmini joom suuduma Saffa namdal ngal noon so Allah jaaɓi ko ni ngal wayi ewa kokoriko holno radio ngo taw holde sosa radio ngo de ko jiyata ɗo ko konko sosa ko hitande nde ɓoyata timma koye mois de juillet garoɗo waɗata hitade nde kono noon gongo fewjana yimɓe ne jooɗi ene liggongo e sito ene miijo ideji ene darna ko duuɓi ɗiɗi saabu sitouji ɗi won site mo jiiɗon en tan jiiya ton tan ko ɗo henna ɗo mbawɗon heɗa radio ɗo kono site o ene woodi sitouji goɗɗi nana nder hen ko jinmi wadde ko radio ngo jogui anniya e guila eko perdanoko ko ƴewde ruttitinade ɗum ɗon saabu hande nokkuji mum hay sanno wona kam hôpital mo ganduɗa ne waɗa 500 lit no adan ni temedde joyyi leeso hay sanno kam ko clinique mo lecce sappo ne wawi dañoyede ɗum ɗo foof ene e oɗon projet joni noon min gonno koye liggade e kabaruji ɗi no kalirte aduna ni neɗɗo ne haala ene toñamo weela ene ƴettomo weela holko woni information holko woni journalisme yiyete ko wawde tan haalde walla ko andude ko haalata ko ko haalata ko yiyete koko haalata ko sa haali wonko neɗɗo wawi haalde ni tawa ne muusa neɗɗo kono tawto kaliɗa ni kaliɗa ko neɗɗagal tawa rokki dalillaji ma onne kadi jaboroma haqqille muɗum tawa jabortako ma aɗa haali konngol aɗa tappi ɗum doole sa wi neɗɗo noppi moɗon a wi an ka penowo ay ngol ɗo konngol ne muusi kono sa wi ala haalani gonga ko kalɗa ko ala ɗum kadi wona gonga ayi ɗum ɓuuri weyde neɗɗo ka penowo anani sa wi neɗɗo an ka babba ayi ngol ɗo konngol wona belgol an kay neɗɗagal ma ene hawni an ene hawni neɗɗagal ayi ɗum ɗo taw ɗiɗo konguri taw so jane joomum ɓernde nde fasata taw kañumne kadi wawi jaboraɗema haqqille heddo noon Allah wawi o ƴetto yumma o ƴetto bamma kono ɗaccama ɗon mbasa yettademo ɗum ɗon waɗi min mbi site o min mbaɗa site ɗum min gandi kabaruji ɗi ganduɗa ene laabti taw wona waɗirɓe ɓerɗe walla waɗirɓe mette walla takkuɓe yimɓe ha mbawa yaltude hen min mbi ko hono on site min jiiɗi wadde saabu journalisme joni mo jiimi o ko yimɓe kalal ko wona journalisme way kono ɓe janggani ɗi konguɗi ɗin lelorto ni fewani illa noon kalɗo e ɗemgal leñol mum ɗum kam haala ha weela eyi kono hay leñol hene kadi ene jogui no konngol foti lelorade taw wona noon lelori ala ko haalɗon kam ɗo wonno bindol ɓuuri sattude comportement mamen e joomumen ɓornoto no joomumen iftirta neɗɗagal mumen ɗum ɗo foof hande koko wayli donc hay sanno ƴewɗa tan hande koye ɓesguji men ɗi sa ƴeewi yimɓe hande no ɓornoto wona noon ɓorneteno hanki nden sa yi cubbal aɗa wawi andude sa yi ñeeño aɗa wawi andude sa yi ceernaji aɗa wawi andude sa yi fonctionnaire aɗa wawi andude guila ɓornugal mum tan hay neɗɗagal mum aɗa wawi andude kono ɗum ɗo foof koko wayli aduna o koko wi démocratie démocratie onoon koko waɗi foof ewa o amma noon radio ngo no mbirmami ni timmani hitani immel ngel kokori ko holno ardi ardi ko arandi mi wima mi waɗi projet projet o innimi ɗum ko daabiya ko daabiya jeeyɗum ne jamiri projet o to kamɓe haasidagal mabɓe ɓe jogui kamɓe yimɓe wuuro amen ɓe ɓe mbi ko banmi koye inde wuuro min goto noon mi fotani notanade wuuro te wuuro ngo mataw komi jeeyɗo leyɗele mabɓe saabu min mi jeeyaka ɗon komi jeeyɗo komi jiɗɗo komi kaldaɗo banggue jeere waalo saabu komi ƴoƴƴo wonno jinmi fawrade dow ɓiɓɓe mabɓe e dow sattataɓe mabɓe ɗanni ɓe leyɗele ɓe meeɗani wadde ɗum ɓiɓɓe laamɓe ɓe ganduɗa ko janguɓe gaddani hay hunde ɗon min goto addude wiye banam debbo so yadama woylu wiye sanno wonano yellam on cafrata ko ɗo sanno wonano yellam o aéroport arata ɗo ɗum ɗon ɓe jiɗana kam kadi inde wuuro ngo kadi wona min footi notrade ɗum noon haade koye wuuro he innira ɗum noon waɗi eɓe jagguiti hen ala ko mbawi wadde wuuro he haade koye inde wuuro he nottomi taw kamɓeɓe dentani ɓe mbaɗani ndega noon so yimɓe denti kaldi dentalle moƴƴi so ndendi kaldi ko beela foof hay sanno ko nafoore en mbawi ittude wawi ittude wona gueɗe tan ko laamu joni noon mbimi oɗo radio noon so tawi en mbaɗi ɗum radio daabiya walla radio bosa
walla radio do jidda wonde fay sanno radio jowol mbimi jowol nabe mandaro walla bossere mandaro bi pourquoi di innira min mbimi jowol no wadde kokoriko kongorial ngal ganda ko Allah tagi buy famnude kulle der wuro buri hewde nafore e dow leydi ene findina jul ene jertina mawbe ene weltina yimbe ene yaawri sokoro dañaamu jon hade mum hade mum fadde hirani walla botta hade damol jeewede kanyume way humtude haaju sa andi en boccodo mum non don jon kadi ngal don ngoriyal ko ngal noddinowal jamma nyalawma ala fodo ngal ala chapato o leydi sawbe ni ngal wiyaton kokoriko le tubo ko ni ko kokoriko do furga kokoriko te kadi ala do ngal ala te kadi ngal heewi nafore ew bimi non badiren kokoriko ala ciusu arde wiyami ko gertugal mi innirda min ne gam kadi jogar gertugal dum non mi wadirta wuro mi wadirta leydi mi jeftirta couleur leydi mi jeftirta couleur rendo mi jeftirta couleur leñol mi jeftirta couleur bingel dum wadi bimi kokoriko wala ni nde do inde arde Allah jarama cerna ya jambi famino fe kala ko utudene musidame Amadou Badde ko non tigi fulla so Allah jarama namne ba ba sayid dawdi lawon ko taw ko tawi namnal wayin hore hisi dela jabat ma de hore man hisi ma sha Allah min ya gani mamon be Allah wutuma e gal kisa e jaato e cerna men ci yami giro an ko bisna dembo ci Allah Abdullah giro en bismi mo man ci taw kan ko nyaati mo ko ngul dilal en jaafni mo non fe min ni ara ma an ko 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 so tani gelo nyaali an cerno Abdullah Giro mi ma jam dire ma mi bisma ka dara dama marhaban cerno Amadou Badde Sow fondo do duubi mo fondani barke e gandal e humpito Allah jarama e odo nyalawm hande ko nyalawma baddo faade sanni ko yirtinde e nde addi ha hono mun ala sabu dum goldo cimtulde goldo dartulde dam don dum ko wurna mbadam fayita woni hen dum do seedo tan ko afti bu namde tewde yimbe ko non namnaade cerno yaa kadi nokkon non kadi hay joni en rewi lawol sabu dum de wonna do way dawde no tordani no namnaade rewi lawol e gandi tigitigoli kanko daabi e holi kanko e Dakar holi kanko e France holi kanko e tori e dola Amerique e kadi burkila do yalla yo Allah wat moy en neema mun sabu dum o humni gilli tigirigi gilli hakkul makko e bandirado bandi ko gorko o rufide e cerno yaya o ndeyi dum needi ganata hor ma bandi fayide o doni dum Allah wadi kadi ko dangi no fu gannal e humpito Allah wadi hen barki e kolani leñul e Dakar kolani leñul e do en e France dum non on bangi e yalla yo kaw yindi mi cok moy humpitaade e namnaade e cerno ay haal yimbe ka o haalani yimbe o wurnda makko do cerno Amadou Badde Sow amni ma en kompiti ma tik tik en gandi dum en kewata hen namdi tigi ko seeda tan gurna makko do hen e France e pelle kadi nodde sosede do hen e France e ko burnon cite on waktu hal plaren wonte do hen ciosso do pelle citre hen ko ha pelle so yibe seeda tan e do susuno pelle de e kadi hol cedele be dañi hen e hol makka ko be dañi hen ha pelle de bay burde ha wobbe ngari njepti pelle de e juudi makko don tan jinno min seedo waran yim ko yiddi ko yalla yop jibdi mo yiddi ko non kala e kuro Allah jarama jarama dum non dendi giro a jarama no feewi ne bin gare France de on saha yimbe be ala ko cukli e France so wona tan liggade ke wa khalisaji mo woni sagataabe den kewno ko weekend pokit pay Hollande wala pay Belgique amoyde mu jiida fo jogi ko sayane mum mawde cartable mum diplomatique cien e jungo pade utti biyeteedo tedde negre e tuuba njuddo dum woni so tawi o don nanano jimbe biya chaayare mbale wala fendo hade mabbe yennede dum do wonno ton de min ngari bar universite Vincennes bar yidi wadde film ko Poular bar ronki denje mo chatudimi e Poular e bangue leydi elmene sabu won do nako liggotobe rono simka e galleji goddi ben ba famde ko yete ko be njidumi ton be woni kadi dabenaabe e wolbe mbaawa famde o do ara indi do leedi janga taw wiir ko no wada cinema ko gede bolle puudi joomen mbaawa famde ko ni cinema wono so wi'am o ko cinema tan nawta ko no fewrani dum ko didi tatabel ngel
ala ko adi andim so wana Alhaji Mamadou Souleba yo Allah yurmudum yafo dum on ko ministre de l'intérieur wonno de lettre on de dossier ari ha don on jaggu dossier ari mo rokude Jean Collin gono ministre de l'intérieur wi ko ma yiram gitum odo aistal gondo joni avocat ko banam debbo ko biyam presque ba makko jogino dossier am ministère de la communication on sa ko Daoud Sow woni ton ministre de la communication ndeke non tampere mawni wadanomo ton ha wadi pille musde hakkude président Senghor min tampidino feewi hare mawni kono ha Allah yaltini men ha ngarmi gayen feewnimi licence am kaldin on sa no ngandume horam min gidi jeedon wadata Allah haji waji goto wiya Bamoud Aliou Modibo o jako Cameroun ko université Alaysia ko don wonno e murtudo Mama Samba Diop on sane université do wonno inde de tan esmi jiddi seeda e goddo wiye docteur Ba Oumar Ba wonno ko Irak kangon ko mari don finde de don hitande ko cierno Mansour min kawri e nokku biyetedo Iran o mari ton yide Layatullah Muntazari min nene bad ari ton yide Layatullah iftanzani kanyum horem on sa tabo jogi emission ene wiya mosaïque e radio télévision FR3 to France do min gindri ton min gartidi gayen do foye Boulogne do min tawi don sebbe dido goro boneje en goto ne wiye Bayla Bayodia e goddo wiya Samba Fall Dia Sintian Paralel min Mamadou Souleba min gari min kalnibe ko min jidi wadde e murtudo e min gidi janginde pula min tawi don goddo wiye Bayla Koulibaly do min gadi wadde yewtira min adande e hankano min gumbitido min payi montarji astaghfirullah min payi barantin min tawi to musido goto wiye Samba Ndaw min paati Arpajon min payi Havre min payi Rouen min payi Elbeuf min paati Compiègne min payi 51 gondo iloya min jehi comme dum do en créé min dutti gayna montarji min pay Orléans min pay Bordeaux ala fotan do min jehani minen bedo woné nokkuji min ngari min ballina koy les min dañani soude foyer min bali ko der jama woné min ngari min teddina woné min ngari min kirtaaj woné min ngari min tampani odo Samba Ndaw jaadu gangel suwe auto mudum dewgal mudde su yidude hen ko minen bedo dari min woné dedo hare ha hare de tir min jey miro en to hawa dabo en to gede kewde mbada pari min uddidi ha wonde fo gasi Allahaji non min gandi dum do fo jangude pularo woni rogube hande famde Allah sago gede godde jille e der rendo he ko nande lambajen ko nande bawdi en dum do kadi min bi Allah sago dum do wawante on sami yitol musimen ne bi Hamid Barielen Ifrahima Chamen Yaya Diallo yollorden to etam min jiton yimbe hewbe min badi organiser lamba gadana ewa wada Havre de wada ton on sa taba ligoy journal goto ene wiye Havre Libre ewa min wadi dum reportage jende hen Hamid Kanile ngari Cheungu Fanay en hankandi bandirabe puddi arde on sa non ala visa rewbe kadi puddi nadde leydi di hankandi ne hewbe wonbe gandume hande nana der France hande e ngurto ngurna modjam walla ne desta ton ngari to mo desana ko ne gardi gaay de Driyan Kagal ngal don Driyan Kagal non ngal be garano borno wutteji ngal urani min be yefta pantloji mabbe be jabi yow ya kon do tu kon gon kon nokkuji goddi jafa don de wana yawde hay sanna ko be dutto e bandira mabbe halpulare be taw kam sa reya tonal borni wutte maada nyanto so tawe yidi dum desa so ni jogi fulla ma sa fijir dum ko ni yanan woni min badde ton lambaji dinati hankandi pilangal fuddi hewde jangde pularo fuddi yajji mantula joli ko don min tawi do musido goto yalla yurmo dum yo Moussa Kebe ha wada bon ande ko kala do be ko so tawi ne do hala e radio so tawi ko fenande ma wor gondo wi o defeni e on neddo ne fori hersude fenande do leydi so goto don wi no Moussa Kebe o sankimo yalla yurmo yaamu jaku ndulumaaji kala gondo ndulumaaji naaji ne andi nafoore makko ene andi barke makko ene andi mojjere makko ene andi sirnginaare makko ene andi jettinaare makko ene andi gentiya kaagal makko min kaw don min nelani Amadou Tidiane cerno Amadou Tidiane an cerno Amadou Tidiane jaku belnaabe wonno ko o Congo
Omari don mo jippido Musa kebe min nelani dembo woldu ja on ko jamanter mawdo ummi Suisse ari hawre amen don min kalan president Abdou Diouf on sa woni hitande fuddi lamade min kalde makko min bi min gidi ministre des immigre o addi biete do mbay fa mbay fal ari don min badi don société gor min bi wondudo be fon ko dañi galle min badon association gor min wi arsi association des ressources en sénégalais en Yvelin min badum don on sa ko Mahmoud Ndiemen, Deysan Amadane, Yalla yurmo be yafo.